محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يدي الله نيوك أحمد min jiɗi namnade alhaji Mamadou Saydou radiallahu taala anhu hol jinnaɓe makko e holɗo jibina e hol wuro ngo o jibina e holi hitande o jibina e holi sernaɓe ɓe o janggi e holi sernaɓe ɓe o jottodirno bisimillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno meɗen Seydi Haaji Mouhamadou ibn Saïd radiallahu taala anhu jinnaɓe makko ko ceerno Saydou Alpha kono wiyeteno eywa to banggal to jinnaɗo gorko jinnaɗo debbo ko woni ko on woni jinnaɗo makko debbo kanko Seydi Saydou Alpha o imi ko neere ko arno ko nooritade eywa e ceerno Moussa Camara Cheikh Moussa Camara taw ina wonno cikkitte ina feeñiri ɗon ko wayno tarabiya eywa diine heen kanko noon ko neɗɗo giiɗo Allah e nelaaɗo muɗum kanko ceerno min hono Saydou Alpha ko giiɗo mana Allah omo yiɗi nelaaɗo Allah giggol feeringol omo jannganno dalaa'ilul hayrati ñalowma fof omo rewira ɗum Allah sabu yidden mo nelaaɗo sabu inde nelaaɗo Allah gonɗe heen haa o ƴellitoy noon inde e nder sawɓu makko e nelaaɗo sallah inde mbiyeteno Mouhamadou Siraji o takkani Allah noon nde Allah rokkimo ɓiɗɗo gorko fof ma o inniri nelaaɗo Allah nde inde ni no o nooriti ɗo Cheikh Moussa ɗo cikkitte ɗo Cheikh Moussa nde o ari yima noon kañum kadi tawi ko almuɗo ko neɗɗo almuɗo nehiɗo pita takkimo e hoore mum nde takkimo e hoore mum ina omo jogino jom suudu no wiye Hawa kanko Cheikh Moussa on Hawa o noon eywa ina jogii miñiraaɗo debbo ina wiye Hawdi kamɓe jiidi yumma e baaba kanko nehi o hawli o e galle nde o wi oɗo no hankkadi ko almuɗo omo yana ɗum o yiɗi fottude beele hankkadi wona jungo makko ni noon o reti on kisa hawli o e joom suudu makko o jiidi yumma e baaba eyi ɓe gondi ɗon noon Allah hoddiri ko ɗon ceerno jibinaɓe cikkitte nde o jibina ɗon 1900 ko ɗon o jibina aywa o woni ɗon noon ɓe goni ɗon duuɓi ɗiɗi hawri noon kay Cheikh Moussa on felliti fertude ina rutto gangue Cheikh Moussa ko to o wonno adan to o wonno tarabiya nde wonno leñol ngol to yirlaɓe notiji mama mbo heeɓi hen almuɓe ha heewi ina wayno o mabbori noon galle o fof ceerno Saydou ceerno Saydou Alpha o nawori ɗum kañum ɓe ɓesgu muɗum taw ceerno jibinama ene yaara e duuɓi ɗiɗi radiallahu taala ɓe jetti noon kadi o yiɗi eyi nde wonno on ko mawɗo e leñol e kanko Saydou on kadine kadi ko almuɗo o siñcani ɗum wuro ɗum woni gure Saydou gure ceerno Saydou caggal galngel o siñcani on toon yo won toon hunde e almuɓe ɓe wondarone muɗum ene wayno ko wuro makko o wondi e dow ɗum ɗo noon kanko Hawa o gondiɗo makko o kanko Cheikh Moussa won Allah hoddiri heɓani ɓinguel eywa hawlina ɓiɗɗo muɗum mo yiɗi han kadi yettirde mawnum o e wonde hen kañum mara wonko yiye ɓiɓɓe seeɗa eywa ko ni noon on o nehi ko e juuɗe Hawa on e nder mana dewgal mana Cheikh Moussa ko ɗo o nehi e galle he kanko ceerno radiallahu taala ɓe wondi ɗum ɗon noon haqiqa tan ko ɗon o mawni eywa o fuɗɗi ɗon mabade o ta'allumi hono janngugol ko eno Qur'ana en seeɗa nde wonno ceerno ɓurano himmirde janngingol Qur'ana fe o ɓurno himmirde ko janngingol elmu so ɓiɗɗo makko janngi hunde ɓurana tan o nana ɗum ko elmu eywa kanko ne nden nde o janngi ha wal qalam noon wal qalam kanko ceerno meɗen eywa fisa ko naarori hen eywa e janngugol defte ɗe ɗum woni luha en gila e maqamatu e daaliya e ko nandi hen e nder ɗum ɗon noon Allah hoddiri eywa ko woni ɗon ko babiraɗo o ƴeewi kañum ko yiiɗi e makko ko dañani ɗum fofo yiɗi noon kadi yamirde mo tan yo wat feere o ndaarano o jangguira
premier ma taw o neldi mo bandi ko debbo na wonno to mbaaji ndewi ruqiyat man Aminata Sohla Aminata ko bandum Ceerno Seydou Alpha nan torreta gorgol makko banno mana kadi ko gorgol mo Ceerno o wi on yaa toon salmina kono noon to nder to ko yo on wallumo o jangira mata o yehi toon noon on nannimo toon e almude mana almude goto nan ɗon wonno dabbe o fuɗɗi to janngude seeɗa eyi ɗum muɗum noon kanko Ceerno hoore makko o ummi o wi omo janngoya o yehi ha ɓokki jawe o tawi ɗon Ceerno goto no e Ceerno Jibrilu ko yinno noon joni ko huññade Qur'ana nde o ari on noon woni e jannginde mo kanum on noon janngani luha no feewi woni hankkadi eɓe mbaɗamo badalla on no jangginama Qur'ana omo janngina ɗum hunde e luha ɗon no kanko wonko o yii hen seeɗa gila e maqama hen o woni ɗon fodde lebbi 6 caggal muɗum noon ɗum no o tawi jangde nde kadi wona ko focci asde o arti noon ha Ganguel o ɓooyani ɗon noon wa caggal mum noon sah o fellitoyade janngoyde o yalti o yeyno aroy jijilo Ceerno Yero Bal radiyallahu taala o ari e muɗum omo yiɗi hankadi janngoy on noon tawa nde mawni yehi ha gite ɗe mana miɗɗiɗi eywa o woni e junngo on ɓe gondi ɗon fodde lebbi 7 on ne jannginamo ko ɗon o janngi hunde wuldu buna en e ko nandi hen taw o janngino mana alfiya kono wuldu buna o janngi e juuɗe on konde wonno ko neɗɗo jannguɗo mo ganduɗa hay Seydi El Hadji Malick jokkino e muɗum alluwal moƴƴiɓe heewɓe jokkino Ceerno Hanne en fof jokkino e makko alluwal o mawɗo hankkadi kono noon wattande gurdam makko Allah waɗi o wattindori ko Ceerno o janngini Ceerno wuldu buna ɓe gondiɓe lebbi 7 ko e nder ɗum Allah hoddiri wattande ñalawma nde o ruttoto e joni ko Ceerno watindi e o makko o fintan omo yaha omo juula e subaka finnini Ceerno o yi ɗum yarnawamo jama on wowno nawgamo on nawi mo har jamato o julde subaka o arti noon o hebli e suul makko yo Mamadou Arhamidou Alma o duwanino Ceerno on noon rukki e alluwal mum e to suudu to wonanno to tinani tan nde ha hedde mana be tawe tan ha nani dille nder galle tan ari wiya ko Ceerno rukkima jam eyyi on ko ni ɓe mbaddi caggal mum noon hanke ko felliti eggude hanke o yahata Ceerno Hanne radiyallahu taala ko ni o yaari to Ceerno Hanne eyyi caggal nde ummi toon ko haajugo namdal ngal ko gootal min namdoto tan ko nde o ari hon hitande o ummi toon o ari Madina e holno ardi Madina e holɓe o tawi Madina e holɓe o adi gollodirde e Madina e ne wawi noon kaala oɗo nantino ɓurata mawnude ɗiɗo e ɓurata mawnude eyi nde o to Ceerno Yero Bal tan o ari ɗo Ceerno Hanne o winde o iwiri Ceerno Yero Bal tan o ari ɗo Ceerno Hanne ɗo waɗa gangi kam omo yaara duuɓi sappo nde o iwata gangel kam tawi ko omo yaara duuɓi 17 jeetati o woni ɗon lebbi 7 caggal muɗum ɓenni o yehi mana to Ceerno Hanne caggal ɗum noon o ɓenni o yehi to Ceerno Hanne wondimo duuɓi 9 o wonde Ceerno Hanne duuɓi 9 kanko heedi alhaali Ceerno Hanne geɗe kewɗe kanko heedi alhaali Ceerno Hanne geɗe kewɗe ñaama on koolaaɗo ha o woni ñaamo Ceerno Hanne koolaaɗo muɗum o timmini kadi ko jannganno o timmini kadi ko jannganno ko Fuuta ina jannga fodde kam ko wiyeteno Fuuta ne jannga fannuji 12 o tan janngi ɗum o fof tawi o janngii ɗum Ceerno ina hoolimo Allah hoddiri noon o waɗi dewgal ɗon ɗo cilon ɗon kono noon korɗo Allah on ko hoore fonde jeeya Ceerno accitimo Ceerno Hanne accitimo hankadi duwanimo ɗum noon woni o felliti eggude hankadi omo yaha hoore fonde o waɗoya toon galle
o toppiɗo hankkadi habaru gurdam makko e nder ɗum ɗon noon ceerno men ceerno Tidiani won mo ganduɗen ko heyɗi ko nanaɗo ko ganɗo joom jawdi no feewi o nawti o nafɗi jawdi makko fof koye fuutankoɓe an Allah mawni mi famdata mo jabbaro newnani sattata sarandara ceerno mo tawtata ya tawtu ceerno Muhammada. Waaleykum salam. Ceerno Ousmane Camara no nanirɗa ni tan taarih o alhamdulillahi rabbil alamin jarani keɗen defta e ko heewi ko hande gonɗen tan ko famnude yimɓeɓe e wallude ɗumen kadi sabu taarih surtout taarih ko wayno ceerno alhamdulillahi rabbil alamin ko Allah waɗi hen ko eno heewi eno jangina kadi ko heewi eno jangina neɗɗo almudagal eno jangina rendo holno mahirte ha feewa eno jangina almudo o eno irtamo huccinamo e himme nde wonno ceerno taarih makko o fof ko himme ɓolo wonton himme makko o noon eno ɓeyda almudo sanani no jangiri sanani ceerno to immi sanani jinnaɓe dutti sa ɗani ɗen gueɗe tumarankagal e to immi o ari o naw jangiri ni tan o rewiri emo ɗamɓa sernaɓe emo janga ha Allah nawrimo e joomi ko ceerno ko almudo ko ɗaɓɓowo sernaɓe pour ɓeyditorade almudo noon so nani ɗum wonde ko ni ceerno ma wurirno keɗoɗa sa heeɗima taarih o tan ko anda ko ɗum no foti ɓeydudema kadi no foti rokkudema softede rokkuma kadi mbawa ɗaminade no feewi annen beele ma Allah rokki sa heeɗima taarih o tan ɓernde maɗa nde ɓeydat dejje ganda dekete alhamdulillahi rabbil alamin wonko Allah rokkuma ɗum noon ko way noon fotani yeebede ko jinmi haalde tan ko way noon ko fotta noon janginde neɗɗo e ko fotta noon ɓeydude neɗɗo e almudagal mum e to Allah fotani ɗaccede e juuɗe yimɓe fof e jii ceerno mawɗo taarih makko wonɓe o ɗacciri yo haal taarih o o suɓi o wi ɓen yo kal taarih makko komo andi so tawi ɓeydama hen joomum ɓeyduɗo hen o ko kañum usti hoore muɗum so ustama hen kadi ko joomum usti hoore muɗum kanko o wona ɓeydotoɗo so wona to Allah Allah okkimo ko rokkatnomo o wona gustotoɗo ko timmuɗo wona télévision andintamo yimɓeɓe wona radio andintamo yimɓeɓe ala Allah koko andinimo ruhuji yimɓe ɗi ha gasi nde o fuɗɗi e feeje e aduna ɗum waɗi fodde ko wadda e aduna he ko o añi wata ɗum saro wona keɗɗo fo eno haala no mbatten hande ni jaafoɗen noon e konngol he eyyi hande tarihaji ɗi keewi yimɓeɓe no kaala tan eɗe kaala taw kadi ko kaalata ko ala e yeqqin neɗɗo so tawi aɗa haala ko wayno taarih ceerno aɗa andi a jogaki hen yeqqin aɗa andi noon won heɗotoɓe ma heɗotoɓe maɓɓe ni won tawtoraɓe ko kalta ɗon ko walla ala hayso tawtoraka eno jogui ko selli ko windi ko selli wonde ko ni ɗum wayi heɗo noon anda ko kalɗa ko wona noon ndekete an ko kalɗa ko aɗa yiɗi sudde tan ha yooɗa cikka aɗa ɓeyda ceerno tawa anda a ɓeydani ceerno ko Allah ɓeydi ɗum an gonɗa ko ustude hoore ma gonɗa ko ustude hoore maɗa neɗɗo wawa ustude ceerno wawa ɓeydude mo Allah rokkima ko rokkatamo ko eyyi yaafoɗen noon e konguɗe he ko yidde tan fewnidde hande yimɓeɓe no ko kalete ko haadi eɗen keɗo tarihaji ɗi ko kalte ko jomum eno yiɗa andede eno andi tarih ceerno ɗum nan toon ɗum eno wawi jumnude neɗɗo haala e ceerno ko wodani jomum no yiɗa kadi andirede e no mbiɗen ni andirede wonde ko neɗɗo ganduɗo ceerno ko ganduɗo tarih ceerno eyyi ɗum noon e tarih sa renaki tan a juumat tarih heɓ haala hen koko laaɓi ko jiitaɗo ko wiyete maslahatul hadis ko fewnirte hadiseje nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam konguɗi nelaɗo ko waɗana fannu wiya maslahatul hadis wonde koko moƴƴitinta jewte ɗe waɗana fannu muɗum tan mo ganduɗa spécial fannu o haalata tan koko gomɗi e konguɗi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam waɗira noon ko ha haala nelaɗo ka sella ha tarih makko o sella enen noon eɗen dañi ɗo ñemtinɗen
eyyi wonno gandal addiri so neɗɗo haala tarih taw won ko andi hen walla ala hay neɗɗo ni no wawa andude hunde e tarih kono wona jejitowo eyyi ɗum ɗon so eɗen gandi to hadis on ɗon hadis muɗum koko ñawnete neɗɗo mbo wawa rende walla a wawa rende hunde nde ɗo nde waɗi ɗo aɗa nana ɗo neɗɗo haala hunde wiya ceerno waddama ni o wadda ɗum ko cince sunnatu taw an ganduɗo aɗa andi ko haalata ɗo ko ɗum wadda ko cince fas ɗum ko exemple tan no heewi ko yimɓe kala mbiya o waddanoma ni ñalawma telma taw ɗo ɓe mbi waddanoma ɗo wona ɗon wadda eyyi ɗum no heewi taw jiiɗa kadi konnguɗi tan juɓɓinteɗi tan neɗɗo nana konngol yuɓɓugol tan wiya ko ceerno wino taw ceerno noon wiyani noon yidde tan ɓeydude ceerno e wallude ceerno ene wiya ko ceerno wi noon e te noon taw ceerno wiyani noon hande no heewi konnguɗi kalteɗi hen wiya ko ceerno haali ɗum taw ceerno haalani ɗum noon eɗen gandi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam no haali hen ko hulɓini ha kanko to sira makko to walla to hadis makko to o wi ko man kasaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu fi nnari kala teyiɗo taw en andi ko haalta ɗo ko fenande e dow am min nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo Allah wad joɗorde makko janggo taw koto jayge o joɗoto yo andu kam ñande janggo koto jayge to o joɗoto ɗum noon wal iyasu billahi yo Allah dandu en e ɗum ceerno ne ko gotum immade haalde hunde tan wiya ko ceerno haali walla ko ceerno waddani taw ala hen haqiqa ɗum moƴƴani ko yidde fewnitande yimɓeɓe tan ɗum ɗo noon e ɗum foti junnede no fewi kono noon no haadi onon kon dottanaɓe minitaji ko pototon haalde ɗum waɗi en mbawata junnade ko ɓuuri ɗo kono ko hunde ko rogere fonde haalede ene heewi ko poɗɗen haalde hen kono noon en kaɗat ɗo tan ha gongol eyi bandiraɓe ɓe noon jaafo ala ko pandirɗen hen so wona fewnidde hay hunde en pandiraki hen ni yiwde goɗɗo walla ala ko fewnitande yimɓeɓe tan ha ballitoro ganda wa tahsibunahu hayyinan taw huwa indallahi azim nela no Allah wini oɗon cikka ko kalton ko eno newi ko hunde tan simple taw on ganda to Allah rewɓe ko hunde mawde kalton ɗo haalde haala ka ceerno haalani wiya ko ceerno wini walla ceerno waddama ni taw ceerno waddaka noon ɗum ɗon ko hunde ko bakkat mawɗo to Allah yo Allah dandu en noon yo Allah ren bi jahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yidɓe mum jaɓi Allah njoke ahmada